Bandiraɓe assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu mo moɗon biyeteɗo Abdoul Kadir Aboubacar on kofnama on guelanama hayroji ɗuɗɗi yalago non jamdi barka meɗen be ñalawmare ndeɗo Allah hokku en barka ñalawmare majum inchallah en warti be vidéo kesol dow ko larani téléphone meɗen android masalan on giyan goɗɗo feere sodan téléphone android amma o anda kongel mari haaje o anda no ngel wontiniri o anda ngel jamel na kongel yamɗaynon be ko nandi be majum hidde ko en nasta nder vidéo majum gadan gadan ta a keso habdo a abona nder chaîne meɗen Jefa Saha TV ɓawta abonné ha chaîne majum a ɓiɗana vidéo ji meɗen like ɓawta ɓiɗan vidéo ji meɗen like a partage ana sobiraɓe maɗa heɓa kamɓe aɓe nafitoro be vidéo ji majum irum Facebook, Instagram, WhatsApp, Subscribe TikTok, Fasaha Twitter TV. be ko nandi be majum ha andi a mari sobiraɓe pat a habda partage ana ɓe kamɓe aɓe nafitoro be vidéo majum masalan a sodan téléphone a tawan ngel ɗon mari probléme Ausini Habdu Abunu ha channel Fasaha TV. amima haɓɓe amimane pellel feere noy irada ko nandi be majum ni onon kam na setto mi limti gotel gotel bote majum be nafuda majum ni nastugo laara vidéo on ɗo on mara fa'ida en nasta nder vidéo majum bana ni ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum warahmatullah. aleykum warahmatullahi taala wabarakatu bandiraɓe on kofnama on guelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira ɗum momoɗon biyeteɗo Abdoul Kadir Aboubacar inchallah hande ma en warti be vidéol kesol dow ko larani téléphone meɗen téléphone android ni a heftirta jamu téléphone maɗa ko da masalan a sodan téléphone a yiɗi a fama ngel ɗo téléphone ɗo ngel jamel na ko ngel yamɗay ko bo masalan a sodi téléphone a andira na téléphone a sei téléphone man ɗo ɗon be probléme jawmijum zambake maɗa to inchallah to on dari vidéo ɗo iga fuɗɗa ha ragare mi hollan on ni on gaɗata on keɓtira téléphone moɗon ngel ɗo yamɗina ko ɗume téléphone ma ngel ɗo yamɗina ko malla bo ngel yamɗay probléme ko ngel ɗo mari probléme feere inchallah ngam bayani man pat en timmi iga ha fuɗɗan vidéo en nasta nder vidéo majum bana ni ni en lara vidéo man no haɓɓi latorago aran man ni sei a wara a nasta téléphone maɗa bana ni a wara tefa Google Play Store nda Play Store haɗo to a nasti ha Play Store afwan to a nasti ha Play Store bana ni sei a wara babal windugo ɗo to a nasti ha ton sei a winda bana yiyata mi winda to nda miɗo winda on ha sera téléphone bana ni a winda ni test m bana lari mi windiro banni a windata sei a wara ha pellel recherche haɗo sei a wara waɗa recherche ta waɗi recherche a yiyan waddanima application ɗo ɗo sei a wara a installa haɗo ɗo hollete installé ta installé timmi hollete open mana ouvrir sei a maɓɓita ta maɓɓiti bana ni a munya a yiyan application man waddante bana ni bane a lari waddi haɗo ɗo to a timmini a yiyan waddanima banni a yiyan next haɗo sei a wara a yiyan next majum ta yi next waddante banni sei a wara iya fahin bo next haɗo ha jalaji memi ɗo ta yi next waddante bane a lari bana ni haɗo ɗo hollima nda kujeji ɗuɗɗi nda screen nda sound nda motion nda camera nda hardware nda connectivity be ko nandi be majum mana ha en gaɗa téléphone meɗen en dara ngel ɗo yamɗina ko ngel yamɗai sei a wara iya haɗo ha full text ɗo je mi memante ɗo tammi aɗo lara ko bo wara iya haɗo check no ta yi hatto ɗo neɓata a yiyan na yi ko ngel ɗo waɗana en mana ha ngel holle téléphone maɗa ɗon kujero magel ne en mbiyatama affichére magel ɗo mari probléme na ko marai sei ngara iya start haɗo to en yi ha start haɗo hollete bana a yi banni ɗo yahan ko watta 20 seconde ngel ɗo waɗa banni majum ɗo bana yi ngel waɗi haɗo sei a wara a mema téléphone maɗa banni ha memi fu a yiyan ɗo ɗo warti bana a yiyata ɗo warta haɗo to a yi téléphone meɗen ɗo yamɗi ngal wakere affichére kam téléphone meɗen ngel jamel ko ɗume sei a yi waɗanima banni good job ɓawi go téléphone maɗa affichére man ɗo woɗi a wara iya ha finish je ɗo ɗo a wara iya ha finish majum ta ini a yiyan nda na yi hewi sei ngara en nasta ha sound fahin haɗo bo a sound man ni sei wara nasta haɗo ɗo bo a lara ngel ɗo yamɗina ko ngel yamɗai ha wakere volume magel bo a wara iya banni to a i 2, 3, 3. ngel limtante kuje a iya min masala ni ɗo ngel limtaniam kuje tati mi iya na lara waddani numéroji banni ngel wiya mi iya 3 be 2 2 ron mi nanai kon ɓe mbino ara en puɗɗi to en keɗito fayin 9, 0, 3.
ngel ƴami en binda 902. Try again. 3, 2, 5. 325. ɗo ɓe ƴami en binda 325. ɓe mbiyete a heɗitiɗo ɓe noppi mara, to a heɗitake sai a wara wata ɗo majum. ɗo bo en non laɓɓini woɗi. ɓe ƴami en micro bo en ponda en dara. ɗo kam ɗon woɗi man ni inchallah. Anni kadi a heftan ni a waɗata be téléphone mara. ɗo bo ɓe mbiya takka a waɗa écouteur ha noppi mara, a lowa ha noppi mara. To a waɗi écouteur ɓe bolwante bolle fere, to a heɗitake ɗe ni to shikenan babal écouteur mara bo ɗo woɗi. Hanti fa écouteur meɗen en fonda. Nda no on yi nda écouteur meɗen. Na on yina nda écouteur meɗen. Mi tammi on dari. ɗo écouteur meɗen. To en ngara en lowa ha les téléphone majum. To en lowa écouteur meɗen en koca en lowa ha noppi meɗen bana ni. Sai ngara start. 7, 3, 9. 7, 3, 9. ɗon ɓe ƴami nda kanjum bo laaɓi ɗo woɗi. To banni on a tokkoto a lara téléphone mara to ɗo woɗi be to woɗai. Nda ɗo bo en dara anda ɗum ɓe ƴami en. To ɗo kam min kam mi famai ɗum ne juma ƴami. Dimbugo téléphone yel majum nda mi dimbingel mi yi bo e kolli am ɗo woɗi. Good job. Ngara next fahin. ɗo bo e ngara en dara haɗɗo bo wayltigo téléphone mara bana wigo compass ne irum téléphone ji ɗiɗi ɗo kutinira be majum, bana masalan heftugo alkibla en dara. To kanjum ma nda ɗo woɗi. To ɗo bo wifi en ƴami en ponda wifi meɗen noy woni. To téléphone ɗo ɗakki maɗa je wifi muɗum ɗo huwa foti a hoca a fonda. Go to setting a yaha huɓa wifi maɗa. To a huɓɓi sai a lora waɗa start fahin. Mana téléphone wala téléphone fere ha ɗakki am sakon fonda connectugo en lara. Nda to téléphone fere ɗon no en connectan en dara. En calo haɗɗo bo. ɗo bo bluetooth connectugo bluetooth. Masalan bluetooth je en lowata ha noppi ko bo téléphone be téléphone. Kanjum ma téléphone fere wala ɗakki am sakko en ponda. Kanjum ma en calo. An kam nini ɓeɗo tokko waddango kujeji banni ɗo bo GPS pat ɓeɗo gaddani aɗo fonda banni majum. A heftan téléphone mara to ngel yamdi be to ngel ɗo mari probléme. Na sai to a yari ha mécanicien en keɓtani téléphone ɗo a ngel ɗo mari probléme a ngel wala probléme ba. An be hoore ma a heftan téléphone ma to ngel ɗo mari probléme be to ngel wala probléme. To a télécharge application ɗo ni machallah. Miɗo yi'a ɗo ragare vidéo majum en ngala wakkati je en giɗi ha en kollida kala ko hollete pat ha téléphone majum. Latin tan kadi en de'ito bana ni majum. ɗo bo woɗi irum ta ɗo yewta ɗo waɗa appel be goɗɗo ta takki téléphone ma noppi a yi'a ngel nyifi, mala bo ta ɗo hetto vocal goɗɗo hedi WhatsApp ta yari jungo ma hoore téléphone majum a yi'a vocal majum darake be ko nandi be majum. ɗo bo chargeur ta ɗisi téléphone maɗa chargeur ɗo ɓadi en ponda en dara. Try again. Nda en ɗisi chargeur meɗen en dara. Kanjum ma good job ɓawi goɗo woɗi. To an kam ni kujeji man dari ɗuɗɗi banni a tokko fondugo ni en timmini mi yiyata. Nda en mbaɗaki tagono ma ha empreinte be ko nandi be majum. Kujeji kan dari ɗo ɗuɗɗi amma kadi en ɗon mbiya en damminan haɗɗo kujeji kan dari an a fondan ponda kujeji majum téléphone maɗa keɓta jamu makel. Ɓe ɗo on miɗo yi'a ragare vidéo meɗen seto en poti ha vidéo yesowol Allah hautu en nder vidéo je yesoji majum. Ɓe ɗo mi yi'an assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.